assalamu alaikum musidɓe an fulɓe darɓe fulɓe TV hande kadi miɗen garani on ɗo ɓe jeyata damiɗi fi layaji ɗi gandi noon joni julde nde ko janggo nden noon ala ko mbatten tan gabboɗo minen jeeyon komin keɓani kon hande on jarama sëñ bi naale lottuɗo man maa ngi tudd Ousmane Ngom. Ousmane dañ ñëw fii ni ñu gis ne yaa ngi jaay muy da ngaa jaay wala da ngaa jënd man dama dee jóge Sénégal insi fi xar yi di jaay mbaa ren moom business bi dox na business bi tane na rek waaye xaalis bi ceeñ bi day neexul de te nga isi sa xar ba fii boo wecce ko li nga jënd woon sax du gën bu baax noonu weccet bi moo baaxul quoi xanaa bi ñaata nga ko bi nga jëndee da ngay gis ne dangay compter xaalis ni da ngay téye xaalis bu baax si léegi bii ni ñaata nga ko jëndee na nga ko jaayee right now bii maa ngi ko jaayee 23,500 xam nga boobu baaxul xar bu rëy bu toll nii 23,500 xam nga kooku dafa ndaw ñaata at nga commencé di jaay fii nii xar man depuis nuñ ko dee waxee juróom-ñeenti at nuñ ko dee waxee man déggu angale boobu de waaye waaw juróom-ñeenti waaw min ko Tijjani yittode nde Kande Tijjani tawi maɗa ɗo jeyete baali ɗo anne ko a jeeyowo baali walla ko kaɗa sodde baali komin jeeyowo baali ndenno hikka baali ɗi hikka noon ko no coggu o kono noon marché no feewi alhamdulillahi neɗɗo e wawi wiide ko yettere Allah par ce que kala ko jiiɗa goto fof goto koko jogui ko ɗum ardata marché par ce que ɗo woɓɓe no ɗo ara ko baali mawɗi faala woɓɓe no ɗo ara ko baali to cooki faala Allah waɗi noon ɗum fof no woodi ɗo en so yimɓeɓe no wullude noon baali ɗi no seeri kono anaka baali ɗi seeri ko CFA o woni ko tampini ko yimɓeɓe joni sa yeehi hande a yi a soodi guiɗo baali guluje e gui baali ɗo ɗon ko gui jarata gui hande sa falama gui ɗo yeewi sa ceki ko soɗɗa ko hen no ya hedde guluje nogaye ɗiɗi dalasi sa waɗi transport a ari a hewtiɗo hen koma laara hayso ko guluje nogas e tati walla nogas e nayyi yeeyaki par ce que ɗum ñamat ana ñamat waɗat passe hana fi noon tawi woni yimɓeɓe no yomnede taske leydi e hana ɗum ɗumanni ɗum de an noon ko Gambia ɗo jaaɗa ceeɗa Sénégal walla ko a heddi baɗɗi Sénégal garɗa ɗo non min komi Gambien quoi ko a iwat ɗo becca CFA jaaha ko ñande beccita CFA o jaago coɗogol CFA o on ñanmi o wecciri $575 ñande yahan $575 woni ko weccirmi ko CFA o so nde mi yeehi ha mi wecci CFA o mi yeehi toon somi ceki komi sotta ko sa ceki ɗum in CFA serani kono si a ceki ɗum in dalasi ta ko kalis kewɗo sa laari ko sotta ko ɗum CFA comme no mi wimani sa soodi oɗo capantati CFA capantati CFA ɗum i dari almost 18,000 hawma 600 so o koma wawamo yeyde 20,000 so façon am si ari ko 15,000 ardi si falama guiɗo baali somi wi ɗum gui 20,000 o wiya he baali ɗi no seeri ta ana baali ɗi seeri de ko CFA o woni ko seeri ko en CFA o so tawi Allah wallino yimɓe si CFA wawino jippade ɗum tan no moƴƴi e nder leydi en par ce que to yiide am to baali ɗi serani ko CFA woni ko seeri ko en wala jarama ok jarama musidɗo onon mbiteɗa min ko Issa mbitemi Issa jeeya ko to jeyami ko commune région ɗumen région Koungheul ko ari yede baali walla ko a sodde baali siko baali ɗi hikka ɗi ceeri baali ɗi no seeri ko ne aɗi walla ko coɗɗumen ɗo jeyɗa ɗi komin neɓe ɗi bila nder ndungu min coodi miɗen gokka rippase jamde ha ɗo ha ni no min ari ko baali labaɗi goni ɗo ko jonno monɗa yeyde ɗi baali ɗo ɗi miɗo ɗi yeeya 14, 15, 16, 13 13 ɓuuri won dande lees pendori fof waɗi hay ɗi jeeyanmi no hanki mi yeeyi baali hay nogas pawɗo 22, 23, 24 no jii julde nde ko janggo si woni noon misal Allah sudandu siɗi fof gañi e siɗi jarani noon ko naftat ɗi walla ko aɗuma Allah ko moƴƴo jinmi ko ɗi jara siko siɗi jarani mi nafta tan mi wadda hen tan mi nafta jinmi noon ko yo Allah newnan en jara ba laamu addanani on caɗele gaddugol baya jiɗi ɗo ara yeeya e nder Gambie ɗo ɗum ala caɗele ɓe kewani caɗele ɓe gaddani min
heewani caɗele ɓe gaddani min hedde moto noon gaddugol e ɗi noon kam passe ono satti no feewi passe ono satti sabu woto foro min joldi ko ɗumen jooɓen min jolniri kono woto fof ko par dammuyol min yoɓi dammuyol fof temeɗɗiɗi dalasi dammuyol fof min joɓi ɗum ko temeɗɗiɗi dalasi minen ko temeɗɗiɗi to min iwi toon toon min ƴettiri woto fof ko wotoji ɗiɗi min gadduno woto fof ujunaje guluje nogas CFA ok ha jooɓen ngol min duwi ɗaɓɓu ɗumen no business o mawɗum de siko hini ɓuranno marsude amin ok Allah ɗum martine jarama amin jarama eyyi musidɓe an ko ɗum keɓanno on ɗo e jeeyoɓe baale fi layyaji ɗi janggo nden noon on jarama ana mi yettata caméraman amour woni Mama Saliou Diallo e mi yejitani kadi yeesojo télé o ɗon ɗum woni Kadiatou Diallo wiya ɗum Antiké e mi yejitani hen kadi tampitiɗo télé o ɗo ha France Mama Gueladio Mballo ha e hoddiɓe mum foof komi Ablaye Mballo aran noon ɗo e yo Allah wallu hen julde ɗe moƴƴi Eid Moubarak inchallah jarama